So ndaneeri foltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere. En njetti Geno, joom o buuɗal yurmeende. En njuule Annabi men ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, ɓataake jam, ɓataake cellal ɓalli faade winndere. Geno tagi ɓii Aadama, honni ɗum hakkunde jeeri e waalo. Tagi kala kene hoddi e ɓii Aadama, feññini heen gannde kam e kaawisaaji. Mbitta ngannda walla mbasa anndude, kala ko Geno tagi ne waɗi nafoore, ne waɗani en nafoore enen ɓiɓɓe Aadama. Nde tawnoo ko enen tan njeyi wiyeede teddinaama, honna hakkunde jeeri e waalo. Ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke, eɗen kaala seeɗa e nafoore wasalde walla mbiyen basalle. Nde tawnoo basalle ko huunde haawniinde, ko geɗe cafrooje coomiiɗe e nder basalle. Wonande oɗo henna gorko, joom o cuddiiɗo walla joom ɓe suddiiɓe, nattuɗo hoolaade hoore mum no feewi, ƴetta wasalde, ngitta gufi ɗi haa laaɓa, eeɓa ɗum e hakkunde. Eeɓre wootere nde, mbaɗa ɗum eeɓon eeɓon tokocon, no cetto basalle ni. Nannga kuddu limon, mbisa heen. Nannga nebam mbiyeteɗam olive, kuddu muɗum mbisa heen. Irta haa irto, ñaamira ɗum no woniri ni, ma yiito hoore ma e nder dumunna daɓɓo timmata hay waktu. Ene jogii won yimɓe, ene jogii rafi ko wiyetee foofaandu e sahaa kala ne riɗɗa haa nana mbiya aɓe mbaɗa. E kala keewɗo waɗde noon, e kala sahaa ɓerɗe mum nde, walla mbiyen ɓernde mum nde ne heewi hiɓɓude, ronka yo foofaandu yaltu no yiɗiri ni tigi rigi. Ngaan saanga, so tawi aɗa woni e suudu maaɗa lelo, ngitta wasalde cetta, ngitta gufi ɗi haa laaɓa, eeɓa ɗum e hakkunde, mbaɗa ɗum eeɓe tati, mbaɗa ɗum e paletel, njoƴƴina sara leeso ma ɗo mbaalata ɗo. Ma foof, ma ɓernde ma lakkito, ma kine ma cukkito. Foofaandu welndu, ndu aldaa e hiɓɓo hiɓɓo, haa weeta tawa tinaani caɗeele. Ɗum ne kadi ko ɓure ɗe Geno rokki wasalde, walla ni sen kaali mbiyen basalle, tinnoɗen heen no moƴƴi. Wonande o neɗɗo jogiiɗo ñiire muusande, ene tampini ɗum jamma e ñalawma, alaa buuɗi ko yaari to docteur cafroowo. Walla ni eɗen ngoni ko wiyetee samedi dimanche, yoga e nokkuuji ngollaani, muusalla o ne tampin ma. Nannga ndeen wasalde, eeɓa ɗum, ngitta heen eeɓangel tokosel, lomba e hakkunde ñiiƴe ɗe ɗiɗi, ñiire muusonde, ɗaccira noon haa wona 15 minutes, ma tin nafoore ma, ma tin nafoore wasalde, a wonta tin muusalla e ngaan saanga, aan o neɗɗo muusaaɗo ñiiƴe. Ene jogii won yimɓe goddol ne ŋata, yaaɓana kine, nana aɓe kaakto, aɓe ndirmo, aɓe ñoƴƴa hinere nde, aɓe noddito, aɓe porwo. Taw ko ŋato ŋato mawɗo gonɗo e goddol yaaɓani hinere, haa ngannduɗaa o sikka ko maɓɓaaɗo, wayano sinusite ni. Ɗum ne kadi so tawi a jaggi wasalde a eeɓi ɗum, a itti heen seeɗa, e tahñi ɗum e kine ma he a foofi, haa kaaɗeeki walla lammeki naati e kine ma seeɗa. Aan o musidɗo tedduɗo, a wonta tinoon ŋato ŋato e oon sahaa. ma feew, ma seno, ma deej, taw kadi ala caɗele. Ko yidde tan wiide on ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, kala ko geno tagi, tagani ko enen, ne heewi nafoore e ɓi Adama. Ma en jokkoy sirlu basalle nde tawno hande fof feeri feeñi no buuɗal yurmede feeñirta e windere, ɓaleri kala doga ha laaɓa. Ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke, tinnoɗo hen no moƴƴi, yo geno rokken ñalawma moƴƴo malaɗo, ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke.